إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وسار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد أيها المسلمون، فيقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز بعد بسم الله الرحمن الرحيم: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Dediraɓe julɓe, to ɗum surawol mangol jamum ha mana muɗum, kongol latingol pamarol ha kalimaji magol, kangol wiyete suratu al asr, margol ayaje ɓurata nayyi. Kadi her surawol man ɗo derɗiraɓe, Allah caniɗo o hunori be asr. Asr wiyama kanjum man wiyete wakkati, kanjum man wiyete zamanu. Allah to hunorake be hunde bo o wi'an jeyaɓe maako wazuji ɗuɗɗi ɗon ha majum, miccitoro be majum. Allah to hunorake be hunde o yecitinan hakkilo jeyaɓe maako hunde man nde ɗum hunde mawnde, hunde mawnde ɗum hunde himmiɗininde jamum marnde darja. Ngam man Allah o hunori be wakkati. Wakkati ɗum hunde marnde darja masin. Ko mari darja bo wodi haje aynego, kala marɗum darja fu wodi haje aynego. Wakkati ɗum kanjum wiyete ngurdam ɓi adama. Ɓi adama her wakkati meɗen jotta ɗo o wodi haje fintidinego masin ha darja wakkati, ha darja ngurdam maako, ngam ko wujjata ngurdam maako ha maako ɗuɗɗum masin. Ko wujjata ngurdam maako ha maako ɗo ɗuɗɗum. Télévision ji ɗon gujja, réseaux sociaux ji ɗon gujja. Ko ɗo to o kalkilan ko o ñallata sutago, ko o ñallata largo nder ñalde woore, o kalkila lerji man nder lewru, o kalkila lerji man nder nduuɓu, o tawan yeɓre ɗuɗɗe masin. Kuje ɗo gujji ha ngendam maako. Ɗum fuu ko o halkiɗo fuu zikri ngota ɓuran ɗum darja. Kalimawol la ilaha illallah marrare woore ɓuran ko o suti ɗo fuu darja. Jangugo surawol pamarol dammugol ɓuran ɗo fuu margo darja. Kalima astaghfirullah ɓuran ɗo fuu margo darja. Amma ɗo pat o wala wakkati majum ko ɗumejum. Kanjum man tan ɗum ɗo suklimo, ɗum ɗon hoca wakkati maako. O ñallanaka, o walanaka, o finra dow maka. E Allah o hunori ha ɗo be zamanu. O yecitinan jeyaɓe maako zamanu ɗo mawɗum, wakkati ɗo mawɗum ha ɓi adama. Wakkati ɗo kanjum man wiyete ngurdam goɗɗo. To goɗɗo o maayi ɓe ƴama duuɓi noyi o waɗi, duuɓi ɗi ɓe mbi fu kanjum wiyete ngendam maako, kanjum wiyete wakkati maako nga o tawi ha duniya. Ñalade darngal Allah ceniɗo o ƴaman ɓi adama ngurdam maako ɗo ha toye o timmini ɗam. Goto fuu sottata ko yeeso Allah sey Allah ƴama mo wa an umurihi fima afna. Ngurdam maako ɗo ha toye o firliti ɗam. E ngam man derɗiraɓe ɗum Allah hunori ɗum, en godi haje wakkati finditinorego be majum, finditinego dow majum. Kanjum wiyete importance ku wakkati, importance ku tan ha ngendamji meɗen. Goɗɗo sey o habda, sey o organise o, sina o fama wakkati ɗum hunde marnde saman. To o jaɓata hunde wara wujja kangeri maako, o jaɓata hunde wara hoca ha maako sefa maako, hoca dollar maako, hoca kuje marɗe qima ha maako, ɗum kam fuɗo wakkati ɓuran ɗum margo qima. E nden be man sina o habda wakkati ɗum o firlita ɗum, wakkati to diliɗo o metata lorako. Mayiɓe ɗo kala goto fu ɗo miccita dow miniɗiyel fu, dow leriyel fu, dow segoniyel fu. Ni noni o loroto ha duniya o heɓa o huwa nafojum ha magel. Lawla akhartani ila ajalin qarib fa asaddaq. Ni noni Allah am muñanami wakkatiyel dammugel ni, wakkatiyel dammugel, fa asaddaq, mi hokka sadaka, wa akun min as-salihin, mi laato nder woɗɓe. Wakkati man mi nafitoro be magel ha khairu. Walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Ngam man Allah ceniɗo o hunori be jus'uji ɗuɗɗi ha wakkati. Ɓurnal jus'uji wakkati pat Allah hunori be mum. Haɗo Allah o hunori be wal asr, ha nokkure wonde o hunori be wal fajr, nokkure wonde wal layl, nokkure wonde wal nahar, nokkure wonde wal duha.
enden kala jusuji wakkati fuu Allah o hunori be maaji kam o yoccitina jeeyaɓe maako ha himmidinago majum en keptu importance ko wakkati en gad ko nafata ha wakkati kala goɗɗo jokkiɗo ko nafata ha duniya ɗo fuu wakkati maako o nafitoraki bodki kala jottotoɗo ha alakhira nafojum bo fuu wakkati maako exploitation boɗga kanjum yottinimo ha ton ɓawo Allah ceniɗo o hunori be wakkati o wi innal insana lafi khusr Allah wi kala ɓi adama fuu ɗon nder asar kala ɓi adama fuu ɗon nder asar Allah to ha hito yimɓe ɗo moy wiyete ɗon nder riba moy wiyete ɗon nder asar ɗo na bana enen to ha kiitoɗen yimɓe enen to ha kiitoɗen goɗɗo o ɗon nder riba o ɗon nder asar ɗo ngendam mako ɗaɗɗam dareten ɗume o mari ɗume o heɓi noy o foti ha yimɓe kanjum kiitortoɗen ɗume o wawi gasnugo nder duuɓi kaza la Allah kam na banni Allah kam duniya be alakhira man fu Allah hitorto ɓi adama no o yeɗata ɗo kam to o sottake ha ɗo kam no alakhira mako tammi wongo yitena aljannana to o tammi yaago duniya mako be alakhira mako fu Allah laara ɗiɗi fu fuɗɗa hokkugo oɗon nder bana oɗon nder asar ngam man Allah o hiti innal insana lafi khusr ɓi adama pat oɗon nder asar ɓurnal ɓiɓɓe adama fu alakhira mum bonniɗum ɓurnal ɓiɓɓe adama fu wonnoraɓe alakhira muɗum Allah o hiti ɓi adama fu oɗon nder asar daranɗo ha alakhira ɓi adama o tawan ɓurnal yimɓe fu ɗon nder asar e ngam majum ɓi adama julɗo kanko wiyete nuɗɗinɗo alakhira ha mako kam duniya ɗo kam ɗum toɓɓel pamarel ha wakkati mapindiwa ha mayo wakkati ngo juwata kanjum man wiyete alakhira ɗum mayo ngo juwata ha mawnugo muɗum duniya ɗo ɗum ɓurata toɓɓel pamarel ni ko cangel ha mayo majum goɗɗo ni o heɓa toɓɓel man o asra mayo man fuu kam fakat la shakka o waɗi asar ngam man Allah wi kala ɓi adama fuu oɗon nder asar ha gurdam mako ɗo ko heɓi ha duniya ɗo pat o waɗi asar non oɗon ha nder asar ha gurdam mako illa allazina amanu ngam man Allah ceniɗo o ittitini sina yimɓe ɓe moftuɓe sifaji bi'aɗi ɗi kamɓe wiyete ɓe ngari ha ngendam e nden ngendam maɓɓe ɗo na ɗum asar ngendam maɓɓe ɗum riba ngendam maɓɓe ɗum keɓal kamɓe man ɓen wiyete hawtuɓe sifaji garanɗi ɗi aranol man illa allazina amanu sey mumini en ɓe diska ko wiyete imanaku conotiral be Allah ceniɗo ɓernde nde anda Allah ceniɗo nde mawnina Allah ceniɗo nde teddina Allah ceniɗo nde andita laamu mako nde anda pamaraku mare e nden majum nde hucitagal wuttudu Allah ceniɗo nde rewkomo nde tammoromo nde tefa hayru fuu ha gal wuttudu mako nde doggitiramo ha kala ɗume fuu kanjum men wiyete mawnirajum ha imanaku marɓe sifawol ngol ɓerɗe muɗum ɗon jiiɓori ɓe andititgo Allah ceniɗo andititgo mo o marɗo andititgo mo o deweteɗo wala deweteɗo tana mako andititgo jaɓa kanko wiyete patron ko lutti fuu suka mako luttuɓe fuu sina tuƴanomo wala mo hani tiiɗe turo giggo ha lesdi ngam hormen goɗum sina kanko feere mako wala mo hani ɓabbe tuƴo lesno ngam wangingo mangu mako sina kanko feere mako e nden ɗum man ɗo kanjum man wiyete mawnirajum ha imanaku e ɓawa ɗon bo ɓe nuɗɗini kala kubaruji Allah ceniɗo fuu kala ko Allah ceniɗo yewtata en ko en mbala wasilaji heɓtugo ɗum Allah o wolwani malaika en Allah o wolwani darngal be ko ukkoto ha nder muɗum o wolwani aljanna o wolwani yiite ɗi fuu tawa ha maɓɓe kam ɗum yaqinaɗe ɗum hunde lattinde yaqin yornade ɗon ha nder ɓerɗe maɓɓe e nden ɓe ɗo kuwa ngam sabida mare e nden ha ngendam ɓe keɓi ɓe gasni ɗum ɗo kanjum kamɓe man ɓe keɓi falande woore mawnirare ha lawol wurtago asar wa amilu salihat Allah wi ɗiɗaɓol ɓe kuwi kuuɗe boɗɗe ngendam maɓɓe ɗo to ɓerɗe maɓɓe kam kewi annora imanaku terɗe maɓɓe bo ɗo pawnitori be kuuɗe boɗɗe kanje man wiyete ko yerdinta Allah ceniɗo kanje man ɗen wiyete ko yerdinta Allah ceniɗo kanje man wiyete daranago wajibi mako to ko o yewi jeeyaɗo sina waɗa nder hoorejum man ruknuji silama joyi ɗi kuugal nder maji nayi ɓoocugo julde hokkugo zakka sumago lewru ramadan yaago hijju kanji man wiyete potoji mawniraji taɓɓoto ɗum kuuɗe boɗɗe ɗum man bo ɓe gasni ɗum ha ngendam maɓɓe e ɓawo ɗon kuuɗe luttuɗe bo fuu jowo dow ɗo e noon man lattago nafilaje ɗorayeje ɗum man bo fuu ɗum nasta nder kuuɗe boɗɗe ɗum man bo ɓe mara geɗal ha majum e nden bas kugal ha laato bongal ha Allah bo bas mum kam kuje ɗiɗi
aranol man kam ikhlas ngal laato ngal laaɓan ngal Allah kuuɗo ngal man ɗo Allah ɗon laara ɓernde maako andi kañum tan o nufoto wala ko yaalimo be yerduye wayne wala ko yaalimo be tikkere wayne wala ko yaalimo be mantore yimɓe wala ko yaalimo be kuudi yimɓe ɗo fu ɓe tagaɓe ɓe bana maako wala marɗo aljanna wala marɗo yiite wala maranɗo hoore mum hayru wala maranɗo hoore mum sharru wala jottiɗo o huwa ngam ha o yerdina ɗum malla o rento ngam ta o tikkina ɗum kuugal maako man ɗo Allah tan wiyete nufeteɗo be magal ikhlas ɗon ha ton ɓawo majum muwafaqatu sunna kuugal halatto bongal sina Allah on wi kuugal kazawal mi yiɗiyam ndewreyam be magal annabijo maako humpiti ɗum ummatore kuugal kazawal ɗo car'angal Allah on yiɗingal ndewreyam be magal kangamal ngal o joggi o rewrata Allah na ko hoore maako wo'inanimo na ko hoore tana maako wo'inani ɗum kanjum man ɗum o joggiti ɗum diina o rewran Allah man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa rad annabijo wi ɗum kam ko moye huwi kuugal ngal fi amin wala dow muɗum Allah on tefray jeyaɓe gaɗa ngam o yiɗi ngal nulaɗo ma ko tefay yimɓe gaɗa ngam o yiɗi ngal goɗɗo o hoji ngal o wi o rewran Allah wi kitama annabijo wi kitamagal fa huwa rad ngal lornetengal ngal ukkoto ngal wala po ha Allah ceniɗo ngal jaɓataki ha Allah ceniɗo nden bas kuuɗe boɗɗe kanjum man wiyete ikhlas laabgo anniya ɓawo man bo tabititgo kuugal man dina tefingal ngal car'angal dina waddingal na ɗum rayu am na ɗum rayu tana am tokkimi to nden ɗo wiyete sifawol ɗiɗaɓol goɗɗo o hawta imanaku o mara kuuɗe boɗɗe watawasaw bil haq Allah wi ɓe gossotiri be gonga wossotirgo be gonga kanjum wiyete wallotirgo dow hayru wossotirgo be gonga kanjum wiyete nasotirgo caka muɗum ɓi adama kam tum feere mako o tampuɗo be deɗiraɓe mako o cembiɗɗo feere mako o tampuɗo ko ha yeeso shayɗan o tampuɗo ngam majum annabijo men alayhi salatu wassalam wi shayɗan ɗo ha goɗɗo goto ɓuran ɓadago ha yimɓe ɗiɗo ɓuran dayago e nden be man ɓi adama o laato derɗi ko wallitanmo to o woofi joƴitanmo nasiyantomo hucitinanmo famtinanmo kanko bo banni kanko nasiyanteɗo ma o jaɓan nasiya nasotoɗo bo kañum man bo miijata ko yottinan nasiya ummatore sina warta banni ummatore sina nde mara caka mare ummotoɓe ciftinora ummotoɓe kucitina ummotoɓe to ndaari munkari jankira ummotoɓe to ndaari mbooɗe nga yimɓe dammiɗi her muɗum pinditina ɓeɗo kamɓe man ɓen wiyete sembiɗinan ɓe imanakuji ummatore kamɓe man wiyete sembiɗinan ɓe hakkunde Allah ceniɗo be ummatore kamɓe man ɓen wiyete wonnanɓe habre shaytan kaɓangel ha wonna sankita bononda ɓe kamɓe man wiyete ñifanɓe yiite shaytan e nden ɓe man bo Allah wi sifawol man ngol sidangol wona ha julɗo nden kam julɗo kam he'ata mi andi khayru mi yiɗi khayru miɗon huwa khayru ha hawta ha majum miɗon numa khayru ɗo noyi woɗɓe bo gayottorto ɗum noyi woɗɓe ɓe kuwata khayru ɗo ɓe kurata noyi woɗɓe huwanɓe sharru nga Allah reniyam min alhamdulillah mi huwayɗo kamɓe bo noyi ɓe accirta sharru nga ɓe kuwata ɗo lawol ngol tokkotomi ɗume mbawanmi fuɗɗira be nder saare fuɗɗira be saare mum nden saare am ɗo noyi ɓe gartirta ɓe khayru en noyi ɓe kurata khayru noyi ɓe dayitirto sharru ɗum mi waɗa tarde ha ɗum mema heddiraɓe ha ɗum mema fattude ɗum mema wowraɓe ɗum mema sobiraɓe moye fu dede ko Allah hokki ɗum ha andal mum ha famgo muɗum dina enen Allah wi ɗum man bo sina ɗum wona julɗo sina o mara himma umrugo khayru yottingo khayru ha tana mako himma faddago sharru hadgo sharru ta waɗa ha lesdi ɗo ngam oɗon laara Allah ceniɗo ha nayi yedde oɗo hana Allah ceniɗo ha nayi tegaɗo mako rammiɗa rewaymo o huwa ha dow majum o wallita ha dow majum kanjum wiyete watawasaw bil haq sifawol nayaɓol watawasaw bis sabr Allah wi ɓe gossotiri bo dow muñal gossotiri dow muñal e nden ɓi adama ha ngendam ɗo kam nawɗi ɗuɗɗi keɓatamo kaɓe ɗuɗɗe o nastata ha ngendam ɗo o woodi haaje muynitinanɓe mo o woodi haaje daridittoɓe be maako o woodi haaje wallotiranɓe be maako e nden watawasaw bi sabr ɓe gossotiri be muñal masibo heɓa mo o laara derɗi ko en moftake gondi be maako gossake mo muñal wayne sina muñal hoddirore Allah ceniɗo fi Allah ceniɗo woodi ko ɗum jippinta jur ha nder ɓernde o woodi haaje muñal ha o darano umroje Allah ceniɗo sina latto khayru en ɗon kañum man pinditinanmo e nden gossomo dow muñal nden man wiyete o wawata habgo be shaytan o mara muñal habgo be shaytan ha o heɓa o waɗa boɗɗum o waɗa muñal habgo be shaytan ha o heɓa o daaco kalluɗum
enden ɗum man bo Allah wesina marɓe ɗum enden sifaji nayyi ɗo gasnugo imanaku gasnugo kuuɗe boɗɗe wossotirgo dow goonga kanjum man wiyete dow khayru dow kuuɗe boɗɗe wossotirgo dow muñal Allah wi kuuje nayɗe ɗo kanje wiyete kombewal mbawal ngal hisnugo goɗɗo her tufan ilam tufane mbeetenga asar kewnga kala dunya fu bana dunya fu ilam tufane asar ɗon heewi ɗum ɓe Allah muyani kisan kamɓe wiyete wonanɓe nder kombewal ngal nandan ngal be kombewal annabi nuhu kombewal man ngal kanjum wiyete ko hawti waɗi ngal kanjum man wiyete kuuje nayi ɗo ruknuji magal talkummoje magal kanjum wiyete talkummore imanaku talkummore kuuɗe boɗɗe talkummore wossotirgo dow gonga talkummore wossotirgo ha dow muñal. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم ونفعنا بهدي سيد المرسلين. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروا إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. جديرا بجولبي سورة المنغول ngol don hucitina en aranol man nafitorago be wakkati bi adama sey o habda o organiso sey o habda o nafitoro be wakkati mako buran dum mawnugo ha nafitorago be wakkati bo nafitorago be wakkati ko larani alakhirah mudum nafitorago be wakkati mum ko larani alakhirah mum ha juldo kam kanju wete buran dum mawnugo dum o firliti wakkati mako ha luttudum kam fu bawo seeda o sakkinan dum o dilla o tawtoyta dum ha yeso dum o firliti wakkati mako daran dum alakhirah dum kanjum man dum yete o tawtoyan dum ha yeso nder hoorejum kam bi adama o firlita wakkati mako ha ko yerdinta jawmiko o heɓodi ko o jangata ha deftere Allah ceniɗo o heɓodi zikriji ɗi o wawata wadgo nder ñalde mako wodi nafilaji accu farilla ɗe o wawata wadgo nder ñalde mako wodi suglanago mako hokkugo wakkati joyi juldugo be jam'are e nden ko nandata be majum ha kuuɗe khayru wodi babal khayru wasuji ɗon gaɗe kaza o yahan o wawan o faddo hoore mako bakin minti 50 bakin lerel o nana ha téléphone mako ko ɓesdata imanaku mako ko famtintamo dina mako ɗo fu ɗum firlititgo wakkatiji hagal ko larani laabi khayru e nden hani julɗo o fintana ɗum o watana ɗum hakkilo e noon ha surawol man deɗiraɓe ngol ɗon famtina en mawnugo imanaku kanjum man wiyete ko wonata ha nder ɓerɗe be majum Allah ceniɗo o fuɗɗiri e nden julɗo o habda o laɓɓina imanaku mako foroy o rento ko fistata imanaku o rentoto ko wonnata imanaku o rento yaago ha gume en yaago ha buude en haɓɓugo karlol kazawol ɓilgo layaru kazaru gadal kazawal faddoto kaza ha saare ko nandata be majum ndor kuje lattiɗe ɗuɗɗe e sa yiɗan jagnata ha hakkiloji holla ɗe dokkan batteji mawɗi alhaali bo ɗum fewre batte ko ɗi dokkata ko ɗe dokkata kam kanjum man wiyete wonnugo dina julɗo kanjum man wiyete hoosugo ha mako ɓuran ɗum mawnugo ha mako kanjum man wiyete imanaku mako to o hawri be Allah ɗum wala ha mako o hawran be Allah Allah ceniɗo tikkanɗo mo e noon deɗiraɓe julɓe surawol man ɗon huucitina en dow suklanago be kuuɗe khayru suklanago kuuɗe boɗɗe julɗo ɗum bana wi'a o somata wadgo kuuɗe boɗɗe o somata khayru o ummoɗo o eggaɗo o ummoɗo o eggaɗo ha jibborde mako ragarere latto aljanna Allah ceniɗo waɗe nder bannon e noon bo deɗiraɓe julɓe surawol man ngol ɗon finditina en dow haala wossotirgo dow gonga dow haala wossotirgo dow gonga goɗɗo o fuɗɗiray ga yimɓe saare mako ta hoore mako tan sukla mo o yejjita ko Allah ceniɗo ardinimo o yejjita ko o dañi o yejjita ko o teyi la kamɓe man ɓe ngoodi haaje mako bana ɓe ngoodi haaje mako ha ñamdu maɓɓe be njaram maɓɓe be koltugal maɓɓe be lekki maɓɓe ngam kanjum wiyete maslaha maɓɓe ka dunya ɓe ngoodi haaje mako ha ko larani alakhira mako ɓe ngoodi haaje o wallitaɓe ɓe njuula boɗɗum o woodi haaje ɓe mballitaɓe ɓe cuumo boɗɗum o woodi haaje ɓe ngoodi haaje o wallitaɓe ɓe mara tawhidi laaɓga ɓe anda diina kanjum wiyete njoɓaari ndi alakhira e noon derɗiraɓe julɓe surawol man ngol finditinan en bo dow darja muñal julɗo sina o laato o muyɗo ha dow masiboji ɗattiɗi keɓandimo o muñowo bo ha dow daranago umroje Allah ceniɗo jarriboje ɗe o muña ha habgo be shayɗan o heɓa o waɗa ɗe o muña ha habgo be shayɗan ha dayitago kaale Allah ceniɗo e noon man bo goɗɗo ɗum o tefraɗo o muña ha ɗuɗɗum ha ko larani ngendam mako muñal ngal woɗay ngal wowayi wolwego derɗiraɓe pamarum ni muñal ha circulation ummatore famɗirama ha majum masin
e ngakkugo muñal man bo ɗo waɗa bonondaji mawɗi masin wayne ɗon wara mi daro se goniyel se gonɗiɗi ha o saalo yonki am hisa yonki mako hisa terɗe am kisa terɗe mako kisa ɗo muñal man ittake ha ko'e meɗen wayne ɗo kanko on hani o saalo non réglement ji ko larani haala kodu mbi mi de'a mi muña o saalo kanjum wiyete mi ayni yonki am mi ayni yonki mako mi ayni terɗe am mi ayni terɗe mako ɗum wodi haaje muñal amma muñal man ha ɗuɗɓe ngal warti ngal catngal jour ko ngal sakkinte bonondaji ɗuuɗɗi mahoyo ha dow majum ngam soyde muñal yonkiji ndufa terɗeji cooya bonondaji ɗuɗɗi ngaɗa yo kadi derɗiraɓe julɓe Allah ceniɗo o fondu en o famnu en be wallu en be hutinirgo ko woni ha surawol ngol hadha wa kad amara